To, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe hulɓe, mi hinni on, mi salmini kala pullo to heedi pat adunaaru fof. So hannde wana woy mi war mi holla on kuugal, ana hanjum hannde wadde am. Hannde mi war mi holla on, mi yahi wuro to so ngol watta ɗuma, to Bolwinde. Hannde to Allah e hari am. Wato ko njiɗmi mi wiya dow ɗe bolle, on faami hulɓe. Woy minon min potayi min mbanna koye amen e ɗuma cuuɗi ɗuma wuro Bolwiɗe. Woy minon min potayi min mbanno ko ɗo, ɗum wiya o, on njii horano ɗum laaɓir fa. Ɗum wiya ɗo en suudu Bolwiɗe ɗen ngonmi ɗo. Ɗo mi aduno on ɗum seɗɗa. Ɗum saɗa hay min ndero min torro, on faami. Ɗum saɗayi, ɗum saɗayi. To mi immake, wallahi min mbaawa en mbaɗa. Ko ɗum wiya ma o nokka rokka o, o waɗa ɗon, o waɗno ɗo banni. Min keɓay min mbaɗa suudu Bolwiɗe, on faami. Wana sey to min darake goɗɗum waɗani ni ɗum, waɗini ni ɗum, waɗini ni, on faami, hulɓe. Wallahi suudu Bolwiɗe wana goɗɗum, on faami. Ɗum saɗayi. So emi anndi hulɓe no ɗuuɗi e no keewri adunaaru fof no ngoɗi, mbaɗi ɗuma studio no heewri. To fuu ka wana ko hendi ɗum e studio, ɗum fuu ka no ɗum nandu ɗum. Wallahi ɗum fuu min mi yii ɗum fuu ɗum nandu. Ko sendiri ɗum studio fii gootum tan, ko yarɓata bolle ɓadaaki, on paami. Amma ɗum fuu ka ɗum fotay, hay ɗum téléphone ngim ɗum resi ɗum, ɗum waɗata live, on paami, YouTube channel walla TikTok walla ɗum. Wallahi mi ɗan aduna on ɗum seɗɗa, on faami. So kuma on anndi ɓe waɗa en, ɓe dampaɓe, ɓe ngorta en, mi aɗa vidéo no ɗuuɗi, on faami. Hanjum wonde ga mi adu seɗɗa, on faami, mi yetti on sanne sanne, mi jaari on hulɓe. On toye hulɓe? Ngurtoye ha. Hulɓe, mi annda no waɗi ɗe balɗe, wana camɗo en wi no waɗi, mi waɗi balɗe ɗiɗi. Mi acci wolwugo nder TikTok. TikTok mi haɗali acci haalugo TikTok. Seni mi cenga gimi tan. On ƴama en no waɗi. So dai mi yecca on no waɗi, woodi goɗɗo kawirawo amen. Mo ɗan fottiri bidiyoji am bande fini fu kana. Gaɗa ɗon daga o yi kuma mi witti wondu wuttudu feere, on faami. Daga o wiya mi usta ɗen ɗon bolwiɗe, mi wolwa bolwiɗe kanuɗe, on faami. To mi waɗa ɗen ɗon bolwiɗe, sey o nana kama, yani, mi lattake min ma kam ba ɓen ɗon ɓen ɓe feƴƴirɗe, on faami. To hanjum woɗi mi ustindiri bolwiɗe joni. Joni sey dai mi cenga gimi tan, wallahi. Mi wayri wolwugo be TikTok, on faami.